ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم لئام. وقدمت يا رمضان يا أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأشياخنا ولمن حضر مجلسنا ولمن أوصانا بالدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما ينبغي أن تصلي عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. en garti e yewtere meɗen witende galle duɗal taw innir ɗum ko galle duɗal jowol to dewɗen to ñanguɗen e tawtorede hande ceerno Hadi Sy e lasli duɗal ngal woni ceerno Cissé rewinoɗo ceerno men ceerno Abdoul Koudous Sy ene weeli Allah e yurmede muɗum e teddugal muɗum yo wone mabɓe. ɗum woni yewtere men innirɗen galle duɗal e teddugal jowol naaɓe e teddugal likseɓe naaɓe e falde muɗum foof guila e saaru ndogu naaɓe ha ko ɓoggue naaɓe hay foof. ɗum no en teddiniriɓe e galle o woni galle duɗal. e garta yewtere men ko fati e korka. hande noon garɗen ko fati gandanma e naafile holko woni e naafile lewru korka mete an neɗɗo o naafila tan pour korka walla ala neɗɗo naafile yahata ko banggue mum kumtari yahata ko banggue mum ko kejjari yahata ko banggue mum. e habrama e deftere wotere wiyetede durratun nasihin woni seydina aliyu karramallahu wajha omo namdo nelaɗo o mouhammad sallllahu alayhi wa sallam holko woni naafile korka. nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam wimo so tawi neɗɗo o naafili jamma garwaniji o korka no naafilire o gasni ni noon o yaltiri e bakkat no ɓiɗɗo jaltuɗo e reedu yummum no laaɓire bakkat ko noon naafilurɗo premier korka no laaɓire bakkat. o wi ñalawma ɗimmijo o so tawi a naafili Allah ne yaafoma yaafo jinnaɓe ma so tawi jinnaɓe ma ɓe ko julɓe an naafiluɗo Allah ne yaafoma oɗon jamma yaafo jinnaɓe ma. ñalawma tata ɓiijo o ma malayika noddu taw koye less al arche malayika o ganduɗa hoorema ene mawnini golle ma ɗe ene imsinanoma ha yowmal qiyamati e woni bakkat mo ɓennuɗo o bakkat ɓennuɗo emo gollunoɗa. taw ko ñalawma tata ɓiijo o noon Allah ina rokkuma baraji cilkuɗo alqur'ana silki tawrede silki linjil silki deftere wiyetede zabour woni jangguɗa ɗum ha laaɓi baraji janggude alqur'ana Allah ina rokkuma baraji janggude tawrede Allah ina rokkuma baraji janggude zabour Allah ina rokkuma baraji janggude linjil Allah ina rokkuma. jamma joyi ɓiijo o so tawi a naafili Allah ina rokkuma hono ko rokkuno on julɗo e nder masjidul haram woni makka e julɗo e jama madina e julɗo ko wiyete baytul miqdas woni kala julɗo toon baraji ɗi dañata toon ɗi e an julɗo ga jamma oɗo aɗa daña hono baraji mabɓe ɗi. jamma jeego ɓiijo o Allah ina rokkuma baraji bankiɗo baytul mamour baytul mamour noon woni ko dow suudu kaaba kadi ene imsinonoma kala hayre ene imsinonoma kala ɓodde kala ko wiyete ɓodde ene imsinonoma ene wima yo Allah yaafo o yo Allah yaafo o kala ko wiyete hayre ene wima yo Allah yaafo naafuluɗo jamma hande o. tawi ko jamma jeeɗi ɓiijo o a naafili ille an a tawtarama walde hakkude annabi Moussa wondude e Firaun a darimaɗa walla annabi Moussa folde Firaun Allah ne yomma baraji ñan hen kala ko ɓe Allah ko Allah yomno julɓe e polgu mumen e baraji Allah ne yomma an naafuluɗo ñalawma jeeɗe ɓiijo tawi ko ñalawma ko wiyete taw ɗum ñalawma jeeɗe ɓiijo tawi ko ñalawma jeeta ɓiijo Allah ina rokkuma hono ko rokkuno annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam yo jaam e kisal Allah wone o oɗo gorko woni witeɗo annabi Ibrahima mo mbiyeten baba Ibrahima woni tawi ko ñalawma jeena ɓiijo sa ko wiyete naafili way kono illi a rewi Allah no nelaɗo Allah rewranno Allah ɗum woni kanko nelaɗo Muhammad sallllahu alih w sallam ummotono jamma ha Allah wimo qumil leyl illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. e ɗum woni ñalawma jeena ɓiijo o tawi ko ñalawma sappo ɓiijo so tawi gandarma a naafili Allah ina rokkuma ko ɓuuri moƴƴude aduna Allah ina rokkuma ko ɓuuri moƴƴude e lakara. ñalawma sappo e goho so tawi a naafili Allah ene yaltinma e bakkat hono no ɓiɗɗo jaltuɗo e reedu yummum hono no wiranoma e ñalawma garwanijo o. ñalawma ɗimmijo o so tawi ñalawma sappo e ɗiɗi so tawi a naafili ñande yowmal qiyamati aɗa ara yeeso ma no jalbi ene wayno ganduɗa har makko wiyete lewru jalbugol no. ñalawma sappo e tata ɓiijo so tawi gandanma a naafili ñande yowmal qiyamati garta kaɗa hooli e kala kulhuli kulaɗi ganduɗa hoorema e dargue yowma idin to haddisu akhbaraha bi anna rabbaka wahilaha yowma idin yasduru nnasu ashtatan li yurwa amalahum yowma la yanfau malun wala banun yowma la yanfau malun wala banun yowma yafiru lmaru min akhi wa ummihi wa abi e ko nandi hen ñalawma oɗon Allah ina dannuma e kala kulhuli. ñalawma sappo e nayyi so tawi a naafili ñande yowmal qiyamati ma malaikaji ngar ene ceedanoma dewal ma Allah
an oɗo nafluɗo ñande hen kadi a wona kasbeteɗo a wona namdeteɗo ñande yowmal qiyamata. ñalawma sappo e joyi so tawi a naafli malaikaji ɗi Allah tagi e malaikaji dondiɗo al arshi e kursiyu kañƴi foof ɗiɗon malaikaji ene imsinanoma oɗon jamma ha yowmal qiyamata sababu nafludema e oɗon jamma. so tawi a naafli ñalawma battowo sappo e jeego ɓiijo Allah ene windanma, Allah ne wattuma walla Allah ne winduma an e hisi e jeygol an de a malama a maldama ko wiyete nadgol aljanna. ñalawma sappo e jeeɗiɗi so tawi gandarma a naafli Allah ene rokkuma baraji yoru baraji annabaɓe aduna ɓe pop woni 120 e annabi baraji muɗum Allah ne yomma hono ɗiɗon baraji e oɗon jamma biyeteɗo sappo e jeeɗiɓijo. jamma sappo e jeetati so tawi a naafli Allah ene nodda wima he an maccuɗam a welnima Allah ha Allah welamama hande de Allah suɓimama suɓima jinnaɓe ma sababu no nafludema jamma sappo e jeetaɓijo hande. jamma sappo e jeenaɓijo ma Allah ɓamtu darajuji ma to dow aljanna firdaus guila a suwa a naade oɗon aljanna taw haalama na haale toon saabu nafludema oɗon jamma. jamma ko wiyete nogas so tawi a naafli ko wiyete jamma nogas Allah ene rokkuma baraji kala cahudinɗo e nder diine Allah ene rokkuma e kala moƴƴinɗo diine Allah ene rokkuma ko wiyete baraji ɗiɗon sahudinɓe ɓe e moƴƴinɓe ɓe Allah rendina baraji mabɓe rokkuma hono ɗin taw ussanani ɓe bonnanani ɓe haydara. nogas e goo jamma so tawi a naafli Allah nanma hanma suudu to aljanna taw suudu ndu o mahir ɗum ko annore. nogas e ɗiɗi so tawi a naafli woni jamma ɓiijo jamma nogas e ɗayi ɓiijo so tawi a naafli yowmal qiyamati ngara kaɗa hooli min kulle gammin wa hammin ɗum woni ceeri chihni wa kashifil kuruba wal ahzana wal juu' wal amrada ya mawlana woni wa kashifil kuruba wal ahzana ɗum woni min kulle gammin wa hammin. ñalawma nogas e tata ɓi ñalawma nogas e tata ɓi so tawi a naafli Allah ene mahanma ko wiyete wuuro e nder ko wiyete aljanna taw ngoɗum wuuro ko an nafluɗo oɗon jamma jeeyi. jamma nogas e nayyi ɓiijo so tawi a naafli Allah eno ko wiyete jamma nogas nayyi ɓiijo so tawi a naafli Allah ene rokkuma nogas e nayyi duwaw kalmo duwiɗa hen Allah ene jaabo ñande hen nogas e nayyi duwaw Allah ne wima sa duyima e liƴƴi nogas e nayyi duwaw mboɗo jabonoma. jamma nogas e joyi ɓiijo so tawi a naafli Allah ne e danduma ene hisnuma lebto ɗabri guila a suwa nadde e nder muɗum. jamma nogas e jeego ɓiijo so tawi a naafli Allah ene rokkuma baraji dewɗo Allah duuɓi cabannayyi gandanma aɗa daari aɗa rewa Allah sa naafli oɗon jamma Allah ene rokkuma ɗum ɗon. jamma nogas e jeeɗiɓijo so tawi a naafli Allah ene taccinma e pomsirade hono no majango yitere hono no neɗɗo majirta yitere mum aɗa tacciri noon e pomsirade ko ganduɗa ngabbugol mum ko duuɓi ujunere yaade dow hen duuɓi ujunere tellade nde duuɓi ujunere wona duuɓi ujunnaje tati kono Allah ene taccinma ɗon e majango yitere. jamma nogas e jeetati Allah ene rokkuma baraji neɗɗo mo ganduɗa Allah ene ɓamtuma to dow aljannaji ko wiyete jeeɗiɗi aljannaji jeeɗiɗi Allah ene ɓamtuma toon. so tawi jamma nogas e jeenayyi sa naafli Allah ene rokkuma baraji kajjoyde ujunere hajju jaɓaɗo ɗum ko jamma nogas e jeenayyi. tawi noon ko jamma battowo cabantati so tawi a naafli Allah ne wiyima an maccuɗam min komi joome an kam maccuɗam a sotti fittanuma hakkude e am joni noon naat aljanna mo jiɗɗa jara ndiyam ne wiye salsabil ndewa wendu kawsara kodda e nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. ɗum wonno yewtere men hannde ko fati e naafila lewru ko horka inchallah ma en gartoy hen taw ko yewtere men witene galle duɗal inchallah so hawre weeli Allah subhanahu wa taala.